الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد bandiraɓe julɓe wiyoɓe mbimi heɗotoɓe radio Tulle Dubango e onon ɓe ɗiɗo groupe aji WhatsApp groupe aji nafoore mere mere on calminama on juurama ko almudo mon Ousmane Jam Malik Ba arti ene jokkana on siro men andu al Mustafa sallallahu alaihi wasallam yid joome toppito haaju ma jogo haaju julɗo jogoto haaju bandiraɓe sehilaɓe nela sallallahu alaihi wasallam wi en jaa moƴƴude diine neɗɗo toppiro haaju mum rawahu tarmisi bandiraɓe sehilaɓe jomiraɗo subhanahu wa taala tedduɗo o wi to suratu Muhammad sura ganduɗa innira ko al Mustafa sallallahu alaihi wasallam aya 19 ceerno Ousmane holko jomiraɗo jangti to deftere mum teddunde o wi la ilaha illallah keɗeɗe bandiraɓe julɓe ko Allah haali hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaq malaikaji so décret waɗama ɓe kula yimɓe asaman fof dinda alerte général waɗi hakkude leydi asaman mbi holko Allah haali ɓe mbi Allah haali gonga wallay konngol makko gonga diina makko gonga annabi makko gonga ɗum noon sa rewi ko wona Allah a rewani gonga bandiraɓe sehilaɓe ceerno son ko Allah wi fa'lam annahu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah على ديوتر سنان فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم لا إله إلا محمد رسول الله عنده الجومر سبحانه وتعالى نجافنا دا بكر ما نجافنا دا جلب ريوبه وربه Allah ne andi ko gonda e dow mum ko ay do jodda do danata do tallorda do pirlorda do ko nyumborda ko nyohata ko pewjeta ko fo Allah ne andi yene nekla boray ma ci fanan kala ko pewjida artata koy ma ko tongude fo ma arta jom bandirabe sahila billahi ila muhammad rasulullah umran ibn husayn ya rasulullah wal ko miqdad ibn aswad ya rasulullah holno yimbe daddirta yo galle ma yaaji yo galle ma yone e woyi bondima hoto toppira bondi wobbe horo wana ngeloba ni njiyata tan ko bakkar jimbe yita bakkar ma sa yiyani bakkar ma a halkima wala hawla wala quwwata illa billah sa hawrima golle ma a halkima wala hawla wala quwwata illa billah sa famdini bakkar a halkima wala hawla wala quwwata illa billah sa mawni golle ma a halkima hol sababu tonja ko jomiraado subhanahu wa ta'ala farantoje de bandirabe sehilabe en ummi mo do en hanki cen Ousmane ko biida koy siratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam andu diina ma godden en bi hanki Ibrahima Khalilur Rahman o jurima Ismaïl do Makka do en bi dewel ngel don o tawi den woyti wi on a rien je n'ai jamais eu rien Allah ko mbawmi dañji o meeda hettandemi o meeda rokkudemi o meeda yero hay tufam o wadanani mi hay bisab min gara hay laaj min gara hay kibmaji min gara o wi ngel do yo ngel hor galle bama ko yo woyi galle mabbe en bi ndew atti kado tay don debbo goddo mojjo o jontado o muñdo o mo muñi heego o muñi kolam o muñi nyaw o muñi fo on don Allah ni yidi hol sababu inna Allah yuhibbu sabirin an bandira debbo beeda sa reni horema a juuli joyma a ɗoftima joom galle ma a waɗi wahidi rabba ma a naati aljanna ma la ilaha illa ƴeew so Allah ji moor maayi omo welama walla a maayi aɗa welama a naati aljanna ɗum noon toppito ko wayno ceerno Ousmane hayso ko mo joguiɗa o kono ceerno Ousmane toppitoma mbaɗa aɗa naata aljanna la ilaha muhammadu rasulullah Ibrahima Khalilur Rahman arti gongol ndeysan o ari makkatal mukarram ɗon oppuno Ismaïl ha mawni hankadi nden o yimo ndeysan laabi tati o ari toon tarabol ngol o ari ndeysan o yiɓi koyo mi juumi heccanke mbimi nde Ibrahima dañi Ismaïl o yarta koye capanɗe ala ko capanɗe jeetati o dañimo o wiya ya hirsumo o wi Allah mi jaɓi ko mbiɗa ko Ismaïl wiya ande ka jogoɗo hirsede o yimmi jaɓi ya abati fal matu umar satajidini inchallah mina sabirin te comce horta ko ƴiƴam had nenam yiide mettine ko Allah wiyo min mbaɗ ya wat ko la ilaha muhammadu rasul ko ɓeeɗo gon ɗoftiɓe Allah ko ɓeeɗo goni yiɗɓe Allah sa ɗoftaki Allah aɗa manta hoorema aɗa fetto aɗa ama dañ mbiɗa ceerno ma ala mo foti an ala mo poɗɗa dayre mum ala mo foti onon on naati janna on dewata sirade on memata jeygol on diwti aljanna onon ɓuuri Jibril wala hawla wala quwwata illa billah Allah wi fala tuzakku anfusakum ala biman ittaqa hoto manto hoorema nden yimɓe selluɓe goto mumen ndesan omo maaya o woni o wi an ko goyata o yo mbat hondanani ko Allah wi wa badalahum kede ko Allah wi wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا يستهزئون ديسان بكروجي بيني من نونتو دار او كالكيلاني دي هول سبب سوكو بكار بلتاد اي سا توباني ونا بكروجي وني يمبي توبارا هول سبب سو بي تشفتري بكار بي تشفتورا مبلام بكار انا توباني او سيفتر ميوزيك يو à l'époque ce que on a fait j'écoutais cette chanson au wirto bani ko debo oui o ko fedda men wonnon desan den jamane welno a tubani a hultan wadde dum hade wiya wiyede ka mawdo juddo wo dombi a tubani sa tubi mettina so Allah wadama kersa so Allah waɗama kula so Allah waɗama mettere Allah heƴani wuro bandiraɓe sen gari tubaden Allah bale eɗen jurmi eɗen jaafe la ilaha illallah muhammadu rasulullah Ibrahima ari ndeysan no babiraɗe ndeysan way yurmade ɓiyum ni no ɓirɗo way horsinde bamum ni ɓe jaɓɓodira hayyo baboyam bannam a arti hayyo ɓiyam Ismaïl ndeysan mo goppimi tuula heela yummum gueddani kañum gueddani Jibril ari zamzam udditi ɗon ɓe jaari ha joni zamzam ne jari hol sababu sabi koɓe ɗoftiɓe ɗum waɗi zamzam nan ɗon sa yiɗi zamzam fuccito galle ma findin joom suudu ma findin ɓiɓɓe ma goppe théâtre ɗum goppe jelkeɗo goppe comci bonɗi ɗi goppe ñoore nde mbale galleji men zamzam ne fuɗa ɗon bandiraɓe sehilaɓe aha so galle ma ko yata yumɓe woni ɗon jimɗi tubakoɓe jimɗi bolle puyɗe wallahi jimɗi bolle puyɗe keɗe koɓe jimat o farmatam yeehi farmatam oppi kam seeri kam o diwi no colel ni colel diwi colel yeehi dow asaman o mon amour ɗum ɗo ko jimɗi tindintama Allah tindintama diina wattama remde wattama janggude wattama janguidema ko fusko janguidema ko ɓoota cewti janguidema ko amde janguidema ko akkola ɗum ɓe janguini en o mon oiseau ma femme est partie o ngoya ndeysan mbi o qu'il est mignon astahfirullah tuuba aley ɗum ɓe janguiɗen bolle puyɗe Ibrahima jaɓɓi Ismaïl bandiraɓe sehilaɓe o yiya Ismaïl min de joomam wi yomi mahan ɗum ɗo galle ƴeew oɗon gandi ko mbiyande maha kaaba nde eɓe maha kaaba rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim Ibrahima khalilurrahman mo Allah manti o Ismaïl ɗogguɗo eɓe mahro kaaba eɓe ñaago Allah yo jaman minema horopaɗen bandiraɓe sehilaɓe yo Allah hokken ikhlas o ya Ibrahima noddin wi Allahu akbar wi labbayk allahumma labbayk ndeysan yimɓe nooti gila Ibrahima noddi ha joni yimɓe fof ne mbiya labbayk ƴe juɗɗo fof ndeysan ɓerde mum ene yiiɗi yaade Makka ene yiiɗi Kaaba o juula zamzam o yara zamzam maqam Ibrahima o yaha Mina o yaha Musdalif ƴeew o rendina aduna makko fof mbaɗomo yaha galle Allah so lamɗo Makka wino yimɓe fof ngare notoɗe mi rokkon kalis hewɓe jahara kono noon ndenno ko Allah noddi yidɓe Allah ɓe notima ɓe mbi labbayk allahumma labbayk mo mbeeɗa wiide labbayk yo Allah hokku ɗum yo wi labbayk meɗɗo wiide labbayk yo Allah jaɓa ɗum bandiraɓe sehilaɓe Ismaïl e on ɗon debbo moƴƴo o ndeysan debbo ganduɗa ko la femme en sécurité sociale qui ne comment dirais-je qui ne se complaint pas beaucoup et on ɗon ganduɗa o dukkata no fewi o mettinta no fewi o dinkata lahal o ɓonta ko reɗi o ɓonta ko yeyni on debbo moƴƴo o mo wujjata dépense o sooda ɗum crème e xeesal on ɗon debbo woni kono debbo Ismaïl ne o dañi ɓiɓɓe sappo e ɗiɗo walla sappo e tati bandiraɓe e Ismaïl nden ɓe caktima yimɓe cakti ɓeɗo ko awlade Qaydar Ismaïl jibini hewɓe hen goto mbiyete Qaydar oɗo Qaydar bandiraɓe sehilaɓe kanko won tanum adnan en ɓeɗo gon taniraɓe al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ay Qaydar oɗo kanko ɓiɓɓe Ismaïl o jeeya kanko ari o jibini adnan e ɓiɓɓe Maad ɓeɗon jeehi ha jetti tanum ɓeɗo gon taniraɓe gonɗa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no gasi go ayɗo adnan ɗo ko no gasi go taniraɗo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam kanko wi hoto ɓenne asko e adnan son jettima adnan kaaɗi ɗon kono wiya o wi ɓe peeɗi ɓen ɗon ɓurtinɓe askam e adnan rawahu Tabarani bandiraɓe sen hadith rasul woni wiɓe noon serna mbi aɗa wawi askinde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ha ɓuura adnan hakkude adnan e Ibrahim ko taniraɓe capanɗo nayyi e bandiraɓe sehilaɓe diine o wona joni fuɗɗi gonɗen koye akhiru jamanu bandiraɓe sehilaɓe hoto homte fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurna bilal gharur téléphone o galaxy ji ɗi les femmes et les femmettes hoto homte cikka mbiyata je suis le plus beau avec des beaux yeux ko joni aduna fuɗɗi adu woni koye gasde garɗa koye kurjura aduna nela salaju khayru quruni qarni thumma alladhina yalun thumma alladhina yalun ɓuure génération ani ko génération al Mustafa sallallahu alaihi wasallam cuɓaɗo ƴeew sa namtinimo ñamtini ɓe wiya ñamtini koye moƴƴere gonɗa so ronki no ñamtiɗa ko Abou Jahli en ñamtiɗa ko Firawn en Maghrib ne Walid en joom kalisaji en ɓe kalis men homti ɓe laamu men homti ɓe ɓe noon a fi boyi a wala a boran wala hawla wala quwwata illa billah ɓe mbi en jettimta Abdoul Manaf ɓeɗo ko Abdou Shams en ben Abdoul Muttalib ben Hashim oɗon gandi ɗo woni galle al Mustafa sallallahu alaihi wasallam al Mustafa sallallahu alaihi kanko wi Allah subhanahu wa ta'ala o suɓima Ismaïl o suɓi e ɓiɓɓe Ismaïl o Kinana o suɓi e Kinana Quraysh o suɓi e Quraysh
bani hashim o Allah o suɓima kam min e bani hashim on woni al mustafa sallllahu alayhi wa sallam. Abou hurayrata wi nelaɗo sallah sallam min woni sayyid ɓi adama ñande dargue to la ilaha illallah ko min itto yaltude gaska mum ko min itto tefanere ko min itto tefde mi tefane o yen ñako dokkeɗa rawahul boukhari bandiraɓe sahilaɓe sayyidu wolde nas sayyidu nas kanko woni al mustafa sallah sallam yimɓe fo tagaɓe guila adama ha ƴettima ko kanko woni chef mabɓe ɗum noon sa sukkake makko bonnantamo la ilaha illallah muhammadou rasulullah. Abbas ibnu Abdul Muttalib o inela sallallahu alaihi wasallam Allah tagi tagore ndeysan o ƴetti o waɗi e farɗe e moitié ɓurɗo e tagore nde o ƴetti leƴƴi o waɗi lecci ɓulejol ɓurgol kadi o waɗi galleji o suɓime galleji ɓurɗi bandiraɓe sehilaɓe o waɗi galleji o suɓime galleji o waɗi pittali o waɗi galle o waɗi yimɓe o suɓi kam e ɓurɓe yimɓe rawahu Tirmidhi la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗo woni al mustafa sallallahu alaihi wasallam. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.